Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗe uddude lande ɗen, haray no anndintirɗen noon, wonɓe ko ligne ɗo woni waawi waɗde étoile 61, ɗum woni star 61, inchallahu, haray fuɗɗen uddude lande ɗen, wonande ko yowitindiri e mawdu on, inchallahu, ɓa haray ɗo nganndi tan on pooɗike fota, haray ustaas en kadi no hatonjini e fowtagol, inchallahu. Naam, Neene Ummu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naalaa toon? Alhamdulillah, ustaas en no heɗiti on ɗo noon. Bisimilla. Oh. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddali. Ko ɗon e jam? Alhamdulillah. On weltanaama, on du'anaama moƴƴa noon, on jaaraama, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Amin. Yo Allah weltano on, ya Rab. Onon kadi on jaaraama, on weltanaama. Barakallahu fiikum. On jaaraama fotaare, min ko wiwragol tun weltano moƴƴa noon, on jaaraama fota noon, Allah waɗi joddi aljanna. Allah waɗinani en e curuba ɓen fof na. Amin, amin. Onon kadi on jaaraama fota, yo Allah yoɓ on joddi ndi, waɗa aljanna, waɗa barke e jurriyaaji ɗin. Amin. Naam, Neene Adama Hawa, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ustaas en no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddal. Naam, haray mi lanndol ngol ko si tawi tagaaɗo on so ƴetti Alqur'aana janngugol, est-ce que haray lunnagol Alqur'aana on, deftere nde si ƴetti nde, lunnagol ɗon, haray si tawi ɗon no hawri walla ko honɗum binndi ɗin wi'e ɗum ɗon? Ɓay on tigi yi'ay buy si ƴetti Qur'aana on ɗo e fontude jannga, hara no lunnaade. Ene ko accugol ɗon ɓuri moƴƴude nani, hono e nette, parce que ko fii honɗum min mi yanaali ɗum ɗon dalil lunnagol Alqur'aana on. Alqur'aana on a ƴettay nde tun jannga, ko ɗum ɗon haray ko mi yi'i ko manqaba Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu, o ƴettayno nde o wallina ka ɓernde makko. Amma lunnagol ngol, mi yanaali ɗum ɗon dalil. Mi wi'aali non no harmi ma dagaaki, anndi mi yi'i on mi joganaaki ɗum dalil. Anndi naa ko lanndi ɗon mi ɗo kon fof tawata hara miɗo ƴelliti e muɗum. Kadi ko mi wowlanta on ɗo kon ko ko mi mari dalil kon. Haray min non mi yi'i accugol lunnagol waɗi non min mi yi'aali alkaramokooɓe mawɓe ɓen no lunno Alqur'aan. Mi yi'ay tun ɓe ƴetta ɓe jannga, si ɓe gayni ɓe wallina. Ko ɓuri heewde kon o tawi ko ɓe ɗuuɗaa ganndal. Mi yi'ay no wano Saudi, Asiatique en, wano nette Indien, wano Pakistan, ko nannditata e sifa ɓen ɓuri ma, no nette Afghani, ko ɓen ɓuri yiɗude ɗum ɗon. Hay si tawi enen ɓaɗe ɓen hiɗen ñentina ɓe e ɗum ɗon, ma eɗen jokka ɓe e ɗum ɗon. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ila Allahi aslam. Naam, haray on weltanaama fota, inchallah. Naam, haray mi uttana ɓe naatirɓe ɗo email. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, ko min? Naam, ko onon tigi. Naam, ustaas no heɗiti on ɗon. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, ustaas. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Amin nani yewtere nde yewtike moƴƴa, haray yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray mari kadi lanndal goɗɗo no neli lanndo, mi lanndana mo. Ko yewti e darsu mon ɗon. Naam. Ko woni, ko inna ko mi lanndana mo, ko aaden o yiɗɗo janngugol Alqur'aana moƴƴa, kono o si o ari haa kadi janngugol, haray comme si haray ɓernde makko ne yiɗaa janngugol, o forsa wonkii makko kin moƴƴa, fii yo janngu, comme haray kulol Alla, u giggol alaa wo ka ɓernde makko. Kono piiji ɗin haray o waɗataa ka yaasi, kono ka ɓernde makko wo haray toujours haray mo waɗo hula e waɗugol ka yaasi, woni kan mo wondi e goɗɗo, maa si ko kanko tun. Kono ka ɓernde haray o hulata. Est-ce que on mo lanndonge ɗum ɗon, est-ce que ko honɗum woni wonta ñaawoore on ɗon ka sariya Islam? Hara o miijoto waɗugol ko boni, kono o watta ka yaasi, ne? Wara si mo janngude noon fayda Alqur'aan noon, ou si tawi si on tigi ɗum aray ko wonɗo e heɗaade fii ko hara ko wonɗo jenta ɗo fii Alla ɗon, fayda ko ɓuri kon ko ɗon aranta mo o. Ah, ɗon si awri, anndi ko lanndal ngal mi faamaali moƴƴa, ko honɗum woni honno e nette, ko si o heɗike o hulay ɗon, si tawii na fewndo o heɗoto o hulata kaa ko honno, ko lanndal ngal woni mi faamaali. Fayda ko inni ko ɓuri kon ko si tawi hara si mo jannga woni Alqur'aana on, ha surtout wano mo janngude firon, ou malum si mo jentaade innde Alla, ko ɗum ɗon hara ɓernde makko ne, comme si hara ɓernde makko ne yiɗaa ko woni e jentaade ko, jentagol fii Allah on. Ko woni hara mo miijoo ko boni, ko Jooni accee mi wallito on ɗo, ɓaara min mi faami ɗo, mi wallito on ɗo. Ustaz Souleymane, ko ɓe maaki ɗo ɗen, ko si on tigi no welti haa o ɓatto e dewal Allah ngal. Haray wonki makko kin iwi e muɗum few haray. O wakkilo non fii wawgol, haray ko on ɗum wasiyotoɗon mo ko haani waɗugol, maa ko on ɗum Yo waɗu istigfaaru, o waɗa mudawama, wondugol e yimɓe sulahaa'u en, wondugol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, on nete, o ɓeyda kadi waɗde istigfaar, o ɓeyda waɗde tuubude rutto faade ka Allah, haa seytaane pottoo mo, parce que ko hara ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e tala'ubu seytaan. Nani? Eyi, Ustaz Souleymane, hiɗon e jam? Alhamdulillah, Ba, hiɗon selli toon, na wala toon? Yettude Allah buy, yettude Allah, alhamdulillah, moƴƴa. Onon no ɓeynguureeji ɗin e bolondaaji men Gine toon? Ɓe fof hiɓe e jam, hono nette, ko hecci han, e janngo ni miɗo mari ɗum e keynam ma, ɓe ngaddi ɓe aray ɗo, no yewta seeɗa, tokoran Souleymane Fall. Tawi no ko hecci hanki ɓe arayno, kono tawi gereefu no waɗi ga. Na wala toon? Wallahi, alhamdulillah, minen heɗiti on yewtere nden, min wondi e mawɗo kon, tun wayri yewde, on jaarama, jazakumullah khair, on jaarama, vraiment, wakkilaare nden, vraiment. Ko Allah on e waɗande, kono ma neɗɗo jaarna, inchallah. Jaarama fota, minen heɗi on début jusqu'à la fin, na ɗo, wallahi. Inchallah, barakallahu fika. Ustaz Ousmane, kuya jaka, jaka mi annda. Barakallahu fika ya Cheikhana. Naam. Ahsanallahu ilayk. Min ko Ustaz Ousmane Kuya tigi. Kuya tigi, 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 inchallah. Barakallahu fika. Gasi jon onon hana nete. On noddoyay lam, mi connecto yewten, inchallah. D'accord, nden ɓe no jonna, mi joga numéro, ɓe no jonna numéro on après, inchallah. Mi nodda ɓe. Numéro ji. Inchallah. Barakallahu fik. An meɗe hatonjini ta yo yewti sama. Na jarnugol ngol tun. Inchallah, inchallah. Jazakumullah khair. Haray ono kay, on kala jaɓi on jaarama, musidɓe fof, vraiment, hiwro wonirɓe toon ɓe fof. Jazakumullah khair. Walla waɗu en nani jam, inchallah. Jazakumullah khair. Hayyakumullah. Ustaz, aɗa kadi o weltanaama batte golleeji mooɗon ɗi. Yo Allah yoɓ on joddi ndi, waɗa aljanna, waɗa barke e ɓeynguureeji ɗin. Amin. Allahumma amin, Allahumma amin. Iyyakum. Aɓe no ko ustaz amen de. Ustaz amen ko mawɓe amen, vraiment. Ustaz amen. Vraiment. Mawɓe aduna o fof, yo Allah ɓoynu ɓe hakkundeeji maɓɓe, reena ɓe. Amin. Mi hiwrindana kay fi basse Fatou Salama Julde. Ɓe kamɓe janni mi, kamɓe maɓɓe fof vraiment. Yo Allah yaafo ɓe fof maɓɓe, inchallah. Ustaz Isaac Agnama kadi, ɓe fof. Ustaz Isaac Ba. Ayi, fof aray kon tarama yo Allah ɓe nan. Inchallah, barakallahu fik. Naam. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mo lannitooɗo ɗo ɗon 264. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, naam, ustaz en heɗiti on ɗo, inchallah. Assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Awa, mi weltani ko moƴƴa batte yewtere nde, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin, amin, kadi mi weltani, yo Allah weltana, ya Rabbi. Haray ko suka mo mi anndindiri ɗo, meɗen weldi moƴƴa, ko hunjuɗo Alqur'an, kono ko paykun. Mo feewi moƴƴa, kono mo mari ɗuma gooto, mo yiɗi ekkutugol musique moƴƴa. Mi yewti mo, min ni haray musique o moƴƴa, kono mo inni lan wo kanko musique on no yeggintira mo piiji, kono non ko mo janngi dey. Mo yiɗi diina o, o julnay, mais haray ɗum ɗon mo jokki, haray ko honɗum wawata wasiyaade on ɗon? Ɗon mo jogii ella moolanaaɗo. Kadi heɗagol musique no harmi, no ari e hadiise selluɗo wondema neɗɗo heɗotooɗo musique subba fi udunayhi aanikun yawmal qiyama. Al aaniku ko gudoron taayinaaɗo. Hara heɗagol musique kadi on no nette, ɗum ɗon yumiitul qalba, waray ɓernde. Haray yejjintinay mo kanko, mi Allah tabaraka wa taala. Ɗon haray ɗon haani mo wasiyaade moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e ɗum ɗon. Honno heɗagol musique no harmi, na wiide no añaade, no harmi mutlaqan. Si neɗɗo maayi o tuubaali ko si Allah yurminoyi mo. Si na ɗum, ɗum ɗon no yoni ko naɓa mo yiite. Naudu billahi min dalika. Fima alamu. Wallahu taala alam. Musique no harmi mutlaqan. Mutlaqan. On jaaraama, yo Allah waɗu jodde aljanna, albarka buy. Barakallahu fiikum. Naam, onon kadi on jaaraama, o weltanaama, inchallah. Haray ustaz ɓe waawi fowtaade ɗo. Haray min gacci toon fowta ɗon, ɓaa jonnde nden juuti fota. Si ustaz Abdallah Bruxelles no nder ga, ɓe maayi kono ɓe faala salmingol on. Ustaz Abdallah, assalamu aleykum. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, tullahi. Awa, mi watti micro, mi sooke moɗon ɗo, inchallah. Ustaz Souleymane, kayfa halukum? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haali tayyib ya Cheikh. Awa, ɗon hiɗon e jam, Ustaz? Alhamdulillah, Cheikh Abdallah. Hiɗon hisi? Meɗen e jam, alhamdulillah. Ko musidɗo mon Abdallah Bruxelles. Ok, aya, honno baabe mon ɗon humpondira e ɓe jam? Alhamdulillah, kono ɓe fatinoke, Alhaji, ɓe fatinoke. Eyi, goonga ma de, goonga ma de, la Luanda, sahih, sahih. Tigi, ko ɗo woni, ɓe fatinoke. Salama yarlagol on e ndette, nani? Eyi, alors, vraiment, jazakumullahu khairan, mi weltike moƴƴa, yo Allah waɗan on joddi aljanna, inchallah, pooɗa balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Amin, amin. Onon kadi min weltanike, min janno, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, nani? Amin, amin. Mi weltike moƴƴa, min alaa juutino ɓay haray niɓɓi moƴƴa, moƴƴa, inchallahu. Jazakumullahu anna wa anil islam khairal jaza. Amin, amin. Oɗo janno noon e jama fof. Barakallahu fikum, fa jazakumullahu kulla khair. Wa lana liqa'u mubarak. Yo Allah kadi okku en kadi hawrande kadi waɗande barke, inchallah, e sahaaji arooji ɗin. Kala kadi nde haton jinɗon, inchallahu, haray on tigi no e hoore cellal muɗum, haray ko mi disponible, haray minen kadi ko min keri ummon kaaƴe ka faala ɗen worroniray, inchallah. Nani? Inchallah, shukran. Barakallahu fikum, inchallah. Yo Allah waɗu barke e yewtere nden, naftira kadi, inchallah, nafta julɓe ɓen fof, ya Rabbi. Inchallah, on jaaraama fota, Ustaz Souleymane, haray on weltanaama fota. Yo Allah weltano on ɓuri ko minen min weltani on kon, annditana on kadi ɓuri ko yimɓe ɓen annditani on kon. Amin. En anndintina jama on, haray Ustaz Souleymane, ɓee ɗoo haray ko mawɓe meɗen e attiiɓe daranaade en e darande tiiɗunde fii noddangol en e da'awa on, ko fii ko sunna hakkunde jannugol e waajagol. Gila ndema Lagine heɓi leyɗeele ko ɓe seeni toon fof ko batteeji moƴƴi e duɗe moolanaaɗe woni ko ɓe acci. Haray, li misli haada falya'malil aamiluun. Haray ko sifa ɗum ɗo tigi golla ɓen haani gollande. Haray, jama on fof no weltana, ɓen toro jama on ɓeydugol wakkilagol. Haray jama on no weltana fota fota seenagol ko radio ɗo ɗen heɗito karamokooɓe ɓen. Yo Allahu lanɗo waɗan ɓe joddi muɗum ɗin aljanna, waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin. Yo arsuku en en fof wuurgol ko aduna ɗo, o arsike en jokkugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o arsike en kadi wuuregol ko aljanna wondude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Jazakallah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.